bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Piindi TV en calmini khalifaɓe dini en calmini kadini khalifaɓe aada ko noon calminirren ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ne galle he en garti e yewtere men wiitede gande ɓaleɓe walla mbiye gande mon onon ɓaleɓe taw kadi eɗen bismiɗo mo bisminoɗen walla taw ko bismonoɗo ɗo e galle he mbiyen taw yewtere makko e baba Abou Habsatou Coumba Hamme yewtere hewde doole famande saabi gartirɗen mo ɗo kadi gam fayidagal makko on woni mo ganduɗa ko ceerno Gando Diallo en batta joni joni so wona tottudembo o salmodira yeɓoɓe a yawa habrirde Piindi TV ceerno Gando assalamu aleykum. Wa aleykum assalam ceerno men Bamodi a salminama juurama en calmini yeɓiyankoɓe Piindi TV foof kala to ɓe mbawi hedde aduna he eɗen ñaganoɓe Allah eɗen ñagoɓe duwaw kan no fewiri ha hande haade fuɗɗade konngol ngol ko ñagade yaafuya no fewiri gati haala weeɓani wonine kadi ha hande e nder konnguɗi ɗi woni konngol men gaañi hen woni debbo hen gorko hen eɗen ñagomo yaafuya o acca hen hakke o accidani Allah sago Allah sago ma ko noon ceerno Ganda joni joni jaɓanten tawde o rewino ɗo sohlani eɗen garta so tawi eɗen gartoten koye fayidagal makko gartoten koye neɗɗankagal makko gartoten e kanko e hoore makko so tawi a yimbo cikkata mataw ko wona oɗo kaldannomi sa yimbo kadi ni gandal ngal Allah rokkimbo gandal wiyata koye duuɓi ɗiɗo gardanme neɗɗo walla koye tolno oɗo gardanme neɗɗo gandal ko Allah wela waɗata foti ɗo wadde ɗum ɗon noon koye hunde nde ganduɗa ko wande fayida no fewi jaɓanten joni ko wiyete ko udditare e ɓayre min jiiɗa fof hande wiyat ma ko mbeɗa yiiɗi uddita mbeɗa yiiɗi ɓay ɗum ko gueɗal Gando. eyyi ceerno Bamodi eyyi affaire udditare e affaire aji ɓayre ina woodi no heewi kono noon wona neɗɗo fof ne kadi jeeyi ɗum wona neɗɗo fof jeeyi ɓayre gati ɓayre ko hunde hawnide seeɗate ko hunde hulɓinide gati neɗɗo sa ɓayi debbo yiɗete gorko yiɗete jinni yiɗete sukuñaaɓe yiɗete fof yiɗete ko ane jaam ko ane caɗele ɓayre ko noon wayi sa naata hen noon a natate a daara gandat no natira hen a gandat kadi ko rotoɗa ina moƴƴi noon kono noon haɗema say neɗɗo kadi hay sa yeehi ceerno o okkima ɓayre ñagumane kadi ha hande waɗanma feere okkuma ko ganduɗa hoore ma ina renma janggo e janggo e guite bonɗe e guite e gunɗe bonɗe gati sa ɓayi hunde ko haalat e guite darat eyo sago Allah sago ma o firtiɗo banggue ɓayre aɗa golla ɗum e banggue udditare tigui eyyi ɓayreji no woodi ha heewi no waɗi façon ngaji no woodi eyyi neɗɗo ne kadi so ari wi arsike mum no dari kadi mo naata e golle kono noon arsike on dari manam ko immani foof weeɓata ɗum noon ko wawi sababu ɗum kono heewi mbiɗa noon ma en gartoy ɗum e toɓɓe men garoji yesso ɗe sandaji ɗi eyyi joni jaɓanten sen mbi udditare en mbi ɓayre jaɓanten ko batte dabre dabraɗa walla mbiyen korte foof sifa mum aɗa golla ɗum han hanirtu ni eyyi dabare no pamiren ko foti firtude woni tan golle enen fof ko mbatten ko gollal ngal mbatta pour nafa neɗɗo walla pour lebta neɗɗo ɗum woni dabare aɗa wawi dabrude neɗɗo aɗa wawi haɓɓan neɗɗo dabare pour o heɓa ɓayre a haɓɓan neɗɗo dabare pour heɓa jawdi aɗa haɓɓan neɗɗo dabare kadi pour ha hannde kadi noon bonnugol neɗɗo walla bonnugol arsike makko walla warde neɗɗo fof koye dabre de fof koye dabre tawa ɗum woni dabotoɗo woni gollowo tan eyyi joni noon woɓɓe no woodi kadi noon no waɗe dabare arsike mum bonne taw ko immani fof weeɓata ummani fof wasa dañ hay so dartoye debbo heɓata hay soko sagata sa dartoye suka a heɓata walla sika debbo ni a heɓata gati ko arsike o jagga jaggati woɓɓe no waɗe dabare kan noon ñawa taw dabare o ñawnete dabare ñawnowo neɗɗo jommum lelo ñawa jomum lelo wonde ñaw ummotaka yahata taw ko dabraɗo ñawa eyo ɗum no serte korte kadi ko goɗɗum quoi jabanen hande heewi e nder nokkuji ɗi guila e école men woni nokkuji janguirɗe ɗi ɓe mbiye jinne ɓe mbiye seyɗane alhaali mum eyyi min kam seytane ɗum ɗon mi
gandal ngal mi annda ɗum ko firta ngati mi janngira noon mi janngiran ko jinne eyi no wasata noon taw seere ɓe heddi ɓon ko ande mum seeɗa min kam an tan ko jinne woodi est ce que eyi jinne noon liɓat neɗɗo jinne si woni neɗɗo liɓat ɗum no wawi libde ɗum ene wawi wadde mum henndu ene wawi warde ɗum kadi ene wawi haañinde ɗum kadi jinne ala ko watta e neɗɗo si woni jinne o jinne felliti haɓade neɗɗo comme no suyiten sukaɓe rewɓe no yana école aji ɗini ɗum wawi wonde suka jinne jokko faami jommum no yana jinne so ari mum tan yana ɗum no woodi wona no woodi woɓɓe ne kan noon ko mamira e mum wonduno e jinneji joguino gollatno golle jinneji arta e sukaɓe no woodi woɓɓe kan noon ko seppat walla yaha nokku to fotani yaade hawra e jinne eyyi woɓɓe kan noon no wawi waddede kadi e jinne kadi eyyi min joni mi golluma wadduma e jinne jinne o beela bonnuma belan bonno eyyi ɗum kan no woodi tigi ko wona ko ɗum debbo wiye ina wonde gorko jinni kono kadi ni gorko wiye ina debbo ina wonde debbo ɗum ɗon no woodi gorko o leloto hoyɗo debbo debbo o leloto hoyɗo gorko eyyi ɗum ɗon no woodi ɗum ɗon no woodi ɗum no wiye suka par ce que neɗɗo wiiɗa fof tan no wonde jinne ceerno abo ceerno bamodi wiiɗa fof no wonde jinne woni min woni an woni goɗɗo e goɗɗo neɗɗo ɗon ko ñaɗɗo walla wasno ñaɗe tan no woodi woɓɓe joni wonde suka jinneji komi jolfuɓe haalta faru rab walla gelu rab ayi ɗum noon so jommum sono wonde muɗum no wawi goɗɗum lelo jamma fina yiyam maniw e muɗum walla yiya tan wonde ɗum ɗo no bonna arsike neɗɗo no haɗa jommum dewgal haɗa jommum ɓesgu haɗa jommum gueɗe kewɗe ɗum ko gueɗe ɓuɓɓinteɗe ko a ittete neɗɗo o eyo tigi ko wona ko ɗum en jabanat ko wiyete ko sen mbiya jinneji en paami ceerno Ganndo ne safra ɗum hana hanirtu ni kono ko wuyɓe wuyɓe almuɓe hewɓe noddoɓe en mbi ko laaɓani walla ko laaɓi foof wuyɓe embo yawrani ɗum e affaire gujjo affaire gujjo no woodi sa no woodi ko neɗɗo watta e galle muɗum gujjo natta ɗon si gujjo o naatine kadi yaltata est ce que eyyi woodi ko mbatta e galle ma gujjo natta hen ɗum ɗon ala ɗum ɗo ala sigi jadi no woɗoɓe kan noon ko wujjanaɓe kadi eyyi woɓɓen kadi ko wujjanaɓe yi nangude gujjo muɗum kono noon kam no woodi ko mbatta e nokku maɗa kam no kala memɗo kam joomum andat mimi ko fotani memde kono aɗa waɗa ndiyan ko guila haade gujjo arde no woodi ko mbatta e galle ma si gujjo ari naati e galle o yaltata e galle he est ce que no woodi ko mbatta kadi hande kadi e galle ma kay so neɗɗo mimi joomum ko ɗon darto ɗum kulli dari tigi walla min on hen pulaar amen ɓe mbi ɗum tam daro awa mataw ko noon tam daro ɗum si mimi daro ɗon ɗum fof no woodi quoi ko gueɗe so mimi daro ɗon walla tam daro tigi ene woodi goɗɗum ne kadi watte koye hunde wontata ko gollirte ko gueɗe buddi quoi joomum si naati e galle no wujjata so mimi tan buddi songa joom muɗum so ɗum waɗama e galle he so gujjo ari ne wujji tan mbaroji mi maɗɗum est ce que ko fewte koyɗe muusoje alhaali majjum ceerno Ganndo woɓɓe no wondi henndu woɓɓe kadi ko nokkaɓe woɓɓe tappere mum no nokke ni joomum waɗa joomum tappere mum nokke waɗe hen dabare bonɗo ɗum no woodi eyyi ɗum si waɗi noon joomum tappere nde muusat ɓuutat walla ñawa woɓɓe kan noon ko henndu wondi walla ɓe ko rafiji ɓooyɗi woodi jooɗi noon ha koyɗe han kadi ɗaƴƴi koyɗe ɗi maayi joomum waɗa paralysé on ko yaade e yo ɗum fof no woodi sago Allah sago ma woɓɓe koyɗe mum ɗe yuwat less warña yuwa wula jaw est ce que debbo jiɗɗo resede eyyi ɗum ɗon no golle affaire dewgal okka ita debbo oko gorko walla ita gorko okka debbo ɗum fof walla galle mo hawraka eyyi wallahi ine kadi debbo ma kay to debbo ma woni galle gonɗa e coowo walla debbo ma no suuto ñande fof no suuto no yaha tan ñande fof no suuto no yaha eyo pegama e galle he o jooɗo ɓe jinnaɓe rewɓe goppa hakke konngol ɗi kono gartaɗen koye debbo mo ganduɗa kadi comme no mbiruɗen ni resama yiiɗi yaltude gorko o saabu gorko o ala haalis ha yiiɗi gorko goɗɗo resa ɗum te taw ogano yiiɗi ɗum andi dewgal kam wona jawdi dewgal ko arsiji tan neɗɗo ara wonde gorko to gorko ala e bate Allah huɓɓaɓe en jii exemple bawi noon ɗi gasta wona donc en ñagoro Allah tan Allah hokka en dewgal moƴƴal ngal kono kam naate dewgal yalta en par ce que gorko o ala jawdi ɗum ɗon yaldande en ɗum ɗon moƴƴal
holko mbiɗa hannde banndiraaɓe rafiiji keewi kono noon ko wayno en kaalata haalaaba kono mawɓe ɓe njaafo rafi ngoraago ɓe mbiya ko jibidinaa mi waawa safuru ko jibidinaa mbeɗa waawi safuru mbaɗa dilla e rafi ngoraago rafi ngoraago affaire ngoraago no heewi fannuuji woɓɓe nen toon ko mani o manki woɓɓe nen toon jooni ko yaawat si wonde mo sikki e debbo yaawattinde hoore muɗum so wonde debbo tan yawata yettoyaade woɓɓe toon kadi hannde kañum ko ngorangu hoore mum woni moƴƴaani woni maayi ino on wonno ko noon on yahata terminus dal taw ɗaɗɗi han kadi ɗa natti wawde ko wawno ko e ɗum noon fof no woodi quoi tigi beela kam hannde oɗo sahaa goytaari kewɗi ɗi haa jooni to baŋnge sifa rewɓe e worɓe ɗum safre tan kam haa ɗum artata holɗumen ngoraago ngoraago no safre ngoraago jooni so haa ronki no safre artata wonno si woni mani ma kadi heewaani walla moƴƴaani ene woodi ko joomum yarta mani o arta haa timmata wonno eyi ɗum fof no woodi woɓɓe kadi yaawattinde hoore mum kadi ɗum fof no woodi ko leɗɗe jarte tan haa walla ko momete tan haa ko wonno ɗon ko wona ɗon est ce que galle baɗɗo liggey eyi no woodi galleji goɗɗi ko dabare woni muɗum eyi ɗum ko hareji mawɓe wonno walla haɓa goɗɗo joomum waɗa nokku o dabare ɗum fof ina woodi eyo te ko wawi wonde hen fof noon ino ɗoofe tigi rigi garten koye neɗɗo mo jinne jaggi holno wayata eyyi mo jinne jaggi andi jinne ko gueɗe kulɓiniɗe par ce que ko tagore comme no men ni mais ko tagore suuɗinde jinne ko hunde hulɓinide par ce que kaldal gonga jinne ko hunde hulɓinide jinne no jagga neɗɗo joni ay woɓɓe joni wonde e jinne e misal ñaɓat tan walla haangue walla taw joomum saama tan jomum wawi wonde neɗɗo mo gonɗa taw wonani an lees eyyi no heɓat caɗele tan on ko jinne wondi on ko jinne waɗ ɗum ɗon woɓɓe no wonde e jinne kan noon ko no sukaɓe rewɓe no kalɗen nani ko tan ɓe daroɓe kaala walla ɓe ndiwo ɓe ngollo e ko way noon eyyi ɗum waɗa noon ɗum fof jinne waɗɗen gueɗe jinne kono wawi neɗɗo e gueɗe sayiji ne waɗa gaɗi jinne ara kay neɗɗo kadi yiɗɗo ko joomum gandal taw joomum hattanani an ara taw ko rokkude neɗɗo gandal eyyi taw joomum hattanani est ce que ayi woɓɓe ne kadi joni waɗa kadi wirduji jinne kadi ɗum ko seerenɓe waɗoɓe manda lasrare yoton ɗum asrare eyyi wirdu affaire gueɗe jinniji hoore nde dirta hen ko totta ko o timmani duuɓi mum walla ko totta ko o esente mum oɗa keftiɗum hen mataw wawana ɗum goɗɗum taw ɓe mbawana ɗum tigui eyyi ɓe haangue woɓɓe kadi no hawra e jamma hawra e mbabba walla hawra e puccu walla hawra e fawɓuru haalda e ma no heewi quoi jinne no heewi si yiiɗi haangue tan no woni heewi no arta e neɗɗo aɗa wawi seppuɗo jamma hawra e mbabba wima holton paaɗa taw ko jinne joni noon si woni hoore ma mawnan tan aɗa wawi haanguede no wawi kadi hawde kadi kuumen kadi mana holno mbiton kuumel noon nag raɓɓiɗi ko aɗa hawde kuumen joni feeña majja tan feeña yeeso ma tan majja kadi ayi yaara hunde yeeso ma ɗum waare mawni tan majja ayi walla aɗa fiima hello walla waɗma gueɗe goɗɗe walla wima a cippirene walla waɗma goɗɗum ceerno Gando to banggue laamu mbala ɗo golla ɗum jiɗɗo laamade eyyi no woodi ko neɗɗo si yiiɗi foynodirama nokku walla goɗɗum yi laamade nokku no woodi looɗe muɗum ko joomum loote spécial ɗum ko looɗe ko golle banggue gollete quoi joomum laamu nokku ala kulle al ɗum ala ko sona ko iwe Allah kam ala wawi hadde ɗum wadde poɗodiral hande sa ƴeewi ɗo batte fuko koyguel fukobal natti woɗɗude coupe du monde Sénégal nana fooɗa won wiyoɓe wi ceerno Gando beela ɗo banggue fuko koyguel beela na wawi ɗum beela jokkodira e fédération sénégalaise du football eɗen ñaagui ɗum Allah comme no mbirmam nani tan gandal football ko andi football ko hunde hesere emen en ɓaleɓe donc gandal mum hay sino woodine kadi mi wita wodan noon kono ko sirluji ganduɗa hoore ma ko gonɗi nder ɗum woni noon ko mbatta e neɗɗo andi gandal football ha joni kadi ko affaire arsiki tan si neɗɗo o joni dartoya hunde ko wayi tan ko mbaɗo concours ni a wannamo sirlu arsiki beela arsiki ko weela hen haw heeɓa ko darta ko eyyi aɗa wawi wadde kan noon équipe mo mbadda waddata goɗɗo mo fondirta o kaɓɓa on dabare sa haɓɓi on dabare joni on ko darta ko heɓata ɗum e yo nangga arsiki makko tigui sago Allah sago ma
ɗum noon ina wayno en gardi hen ha ɗoyete hol erago ngo eroɗa yeɓoɓe Piindi TV? eyyi ko ñaganaɗe ɓe jaam e cellal e kisal ñagana e ɓuural juurde balɗe goto fof andi ko yiiɗi yo Allah nawnan ɗum hen ñaganaɗe ɓe jaam ñagaɗe ɓe kamɓene kadi duwaw kadi gati komin sukaɓe ken sukaɓe hande koye lawol gonɗen Allah walla hen walla hen jaam walla hen cellal okka en hen wune gati wune woni weeɓani golle okka en wune o yo sago Allah sago ma siftoran min numéro ji ɗi keɓetɗaɗi? e numéro am gadiɗo ko 77 837 34 73 goɗɗo ko 78 368 19 33 sago Allah sago. ɗum noon en gardi hen ha ɗo taw ko ceerno Gando joɗɗo gandal jokkodire e mon haajuji kumtiɗi han hanirtini ko ɗum sohla e woni duwiɗo jaaba biɗo kala mbo jogorɗo mbo haaju mu jogori gasdi Allah ne wawi ara mbo haaju mu jogorani gasdi noon Allah ne wawi wasa arde tonggode makko ko 77 837 34 73 78 368 19 33 77 numéro gadiɗo 837 34 75 numéro dewɗo hen o ko 78 368 19 33 ceerno Gando Diallo ko ɗo mboyniɗen ha saaha goɗɗo jokkon e yebde télé mon Thiat Ibrahim Thiombane.